zaki, saki tambaran Bello in gaisar da mazan kwarai. Bello. Ni Bodejo nake nufi, Bello dodo ka wuce sakarai. Bello. Babban sidin Miyetti kana nan ban maganar birai. Bello. Girman ka muke gani. Bodejo. Bello sarkin kwarjini. Bodejo. Wani daɗi na Mambila Gyambu ba zan raina ka ba. Bello. Haske kore duhu, Bello kai ke. Salamu alaikum. A'a, kai, kai, hukkin hakkilo maɗa. Kai share wayin ahan. In mihi. A andi fa joni. Eh. Mi faami fay gite am. A faami gite. Wato a heppi. Kai jama'are. Kun dai nan mi goɗɗo silminake. Eh. To emi ɗon emi jogi fa emi siryi. A siryi. Wato daga fa tokkumi. To kowa ma na tokki. Daga dai Nyamdal tokki laamiɗo hulɓe. Wato mi nani woɓɓe aduna e ganna laamiɗo hulɓe. Eh. Izgilanci. Eh, wokko e surutu hoy. To kanjum ɗum mbimi to dara wongi nder wokko to. Allah. Yawa. A'a, yo ai andi to ummete dow maɓɓe ma na joɗake ne. A'a, ai kadin ai hiju wai ai be share daga wurtake. Eh. Ai kawai naffe damu. Wato a andi, ai daga jimi in memi laamiɗo, mi andi jowro ɗanatako. Haba, haba, haba. Wato min ma kai, a hefti wonde kungiyare wurtoyi. Eh. Wai kayre dental. Eh. To kanjum a hefti, to emi fa renti mi nana nde soñi. Goɗɗum hay, goɗɗum tabital pulaaku. Haba ga Allah, emi renti mi nana nde soñi kawai. Alɓe kawai tabital pulaaku en tappay ɓe kalluɗum. Neɗɗo yarata cengal. Kwarai. Ga altum mamaji e mamaji. Ai mi andi ɗum ɗo iɗum wara. Iɗum wara. Share bismillah. Ai a hefti. Kanjum min ma ɗo jiɗayan in sirri. Amma sai. Kwarai. Ɗo ko jiɗa ɗo na luwal. To en jeeyi ko woni laamiɗo en ƴaɓɓoto to ƙauran Bauchi. Iya un huhana mo ngal, nan ƙaura? Eh. Un hufi, un hufi tawno. Kai. Haba ga Allah. Wato sai tun timi. Wato en kollay mo denno. Wonga ƴiwa nga en tokkoy daga ladde Bauchi wonde hitande. Eh. A hefti? Eh. Kuɓen non Bauchi en ɓe jeeyi. Wato e ɓaari nayi an sai gammi ni hin. Nde meɗumi sakkitinga oya an. Eh. Wato fiɗirgal gotal fiɗumi amma sai nde joweenayi vurtoy mi anda. Ɗe gari ɗe makali ɗo kawai ɗe jehi. Ɗe to. Ai kawai jimi mi fankitinga oya. Wa ai a hefti. Wato iri ɗum shiri ɗum gaɗete. Dole ɓeyden taska. Ɓeyden taskuki. Eh. Dow laamiɗo. En homemata mo de'iten fa. Ah, habaru de'utuki. Ai joni. Yo ai mo jiɗa maraki inna mun na ko waɗi. To wallahi on ɗo waɗata mo nder lissafi. To memi laamiɗo hulɓe enen inna ɗume kuwete. Ai dole ummoɗen dare. Be share a hefti o, a hefti ndu jolloru bo? A hefti ndu? Wona jolloru ndu habi ɗumanti. A'a. Ai. Wato ngal ɗon rimfawa nga fada, fadorde. A kayru teftoyɗa. La ilaha. No ɓiraɗan nan barka ka mi jahirde ai. Ha joni kadi a ɗumantaki. Ai de jami mi wi ma kan na nattumi rumfa ngan ittoymi ɗam. Nanmi inga teddi. To min daga nanmi inga teddi mi andi habaru. A andi min? A andi ko woni ɗo? A'a. Min ma ɗo mi ɓiraɗam. E ciyaman mo mi yetti Allah kawtal hoore mo diwal Bauchi. Eh. De jami Bauchi yeeso ƙaura, hanko ɓiroyi, o hebbinani yam o wi dillude e saare. E buuzaye ba. To min nan daga festival. Daga festival ɗan re'a. Yardaɗan har joni. Allahu akbar. Wato himɓe feere feere gari ko wato wari sai mi nokkana on. Ai ɗan daga jarmi ɗan. Eh. Jarmi ɗan Bauchi. Eh. Ko mi wa'ai heni nana mi waɗi ƴuuga. Ƴuuga. Kai, yawa ɗan ga Allah. Eh. Ai kanjum festival. Daga ni ɗin ɗon, to ni andi watta ko waɗi ɗum daga setto ngon. Eh. To a nana, joni en jehi komni. To ma ko tabbitinen ɗo ɗan rumai. A, ko ɗan rumai. Amma ko iɗan ɗumanto jiya ɗan lesi. Eh. En jehi to Sha'aibu Lamiɗo. Allah. Kawai sai o hebbitani. Wato, amma kadin ko nanga fa. Eh. Ko mi warta dow laawol. Mi fa nyaami balla. Ai, a. Kai. Ai, mi andi ai. A nana. Ni e matsayi an ɗum ciyaman Nyamdal. Eh. Ɓe jaami wonde woɗɗe gelle. Eh. A hefti? Wato da jaami ɓen ɗon hulɓe ɓe dokki am bambal ɓaawo e kawtal hoore. A hefti ko? Mofgal ma ngal Nyamdal. Haba. To oya an kai ceede ɗe kemmi. Ko ɗo ceede ko giɗa nyanami mi waddani mo to mo yayi. To, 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 to. O ƴiri makko. Kai. A hefti ko? To ashe min mi anda. Sai ummiimi koccoymi ma'aji on ashe mo haade Bello Boɗejo. Bi'a Umar Allah renejo. Kai. A, a, a. Nde koccoymi mi rokkay hanko o Umar wato kanko woni desayɗo ceede. Eh. A hefti? To ashe mi anda emo wondi e debbo Abdullahi Bello Boɗejo. A hefti ko? To kanko de ɓiyam. O wi'i o ciyaman. Wato dama de a anda kanjum jeyi gormami mi yi'a iri doggudere maɗa. To mi yi'i doggudere maɗa joni ra ara laamiɗo hulɓe ko mbi'ata. Ɗon nan mi gite am fay gaɗa woni. Allah. A hefti ko? Eh. Mbimi to amma jooni to ko haani fa mi waɗa. Dole jooni mi rokka munyal. Dokka hoore kadi. Mi rokka hoore e yeeso. Ɗon mbimi to mi resi nga'al kuugal. Wato a resi nyamdal. Mi resi nyamdal. Amma a so'ake jooni, mi yetti Allah kawtal hoore. Allah kawtal hoore. Gongal nder ardugal. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Hulɓe. A andi ko gokkoy gungiyoy koy in tiggi. Way goɗɗum woni ngam Allah. No ɗum wiyete woodi ma Umme Jange. Umme Jange, Tabbutal Pulaaku, e Jonde Jam. Jonde Jam. A faami ai? To ɗum huɗeɗe ɗum yi'i nafa wala, jooni ɓe fuɗɗi fiɗɗiki toggooje maɓɓe ɓe garta les Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo. Ai daga giɗa Wai a nana ma? Daga giɗa a ɗali nyamdal dole ɓe dole ɓe garta kam. To a faami ma ne? Woodi goɗɗo ɗon mo wiyata Sa'idu Mai Kano. A andi nde ɓiɗɗuɗen mo to Kano he o so'oyi Plateau. To Plateau ɗum ma en jehi ɓiɗɗen mo he to o so'ake Abuja ton to laamiɗo. Ai o heƴayi. Yo laamiɗo Hulɓe ai na higo fijo makko. A kanjum ɗum. To sabo a daga jiiɗa joro resi nyamdal. A to geɗɗo hoore mum. Ai mi nanayi no weli. Wato da rokki yam bambal ɓaawo. Eh, da Hulɓe boni. Da ko yaruki garu ko. Hulɓe boni. Hulɓe boni. Wato to kes heɓake he ta soyniɓe. Da mi soyni ɗen nan kadi to ashe kam nan. A hanko Dr. Abdullahi. Ashe na non ɗum. A da mi yetti Allah kawtal hoore na non yadata, pulaaku tan ɗum yadata kanjum. Eh. Kanko sai ni fa o rokkuma na ɗon. A heni o rokkuma. Yo an ɗum moye? Ɗum moye an? To min a nanay woodi wongol burtol ngol wi yiɗi omta. To. Wi mi gadde miliyan 7. Won burtol ngol wurtoyto. A heɓti? Eh. To ɓe de kerkeɓe miliyan 3. To wurtinki burtol. To burtol ngol kadi ɗon ngol woni ɗon. Wurtinki ngol to miliyan 3. To kanjum ɗum e mana. Hey, jawro. To kanjum ɗum hoɗi yimi kai. To da ɓe aliya yaki. Miliyan 7 o. Eh, a nana? Goɗɗo, way goɗɗo ciyaman. Nde ciyaman nyamdal lehani mo. Wi mo ai woodi burti, hanji 22 nder hukuma pamara makko, lalle dole wara wurtina ɗi. O hoɗi ciyaman sai nde waɗi tirela ɗum drum. Iye in jibbini ko. O wi to jooni o hoccowa e ɗume, o hoccowa e ɗume, lawfa en, ɓe, o wadda. Ciyaman mo local government itti heede miliyan.